bismillahi irrahmani irrahim wa sallllahu ala sayidina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama taslima. En garte yewtere meɗen ha joni dallinorade alhaali mawlude holko woni e nder mawlude. e gorko goto ne wiye imamu sahawi o wi ma zala ahlul islami min al aqrari wal muduni al kibari yamaluna al mawlida wa yusaddaquna fi layali bi anwa'i sadaqati wa yakun aman fi dhalika al am wa busharan ajilatan. o wi serani walla serata yimɓe l'islam ɓe ganduɗa wonɓe capital uji wonɓe badiyaji wonɓe teeri wonɓe afrique wonɓe asie ɗon ɗo ɓe golla mawlude eɓe cakko e nder mawludaji he eɓe peññini hen weltare mabɓe yidde nelaɗo sallllahu alih w sallam ɓe gonata koye hoolare nde ɗon hitande kadi ɓe gonata koye weltare e nde ɗon hitande gam barke nelaɗo o sallllahu alih w sallam. o wi wadde fa rahimallahu imra an ittahada layali shahri mawlidihi l mubaraki ayadan. yo allah yurmo yo allah hisnu yo allah teddini yo allah tellini yurmene muɗum waɗa ɗum e barke muɗum kala neɗɗo mawnino o nelaɗo o sallllahu alih w sallam e ñalawma jibinede nelaɗo o sallllahu alih w sallam. قال الإمام الجنيدي إمام الجنيدي رضي الله عنه من حضر قراءة المولد وعظم قدره فاز بالأمان. إمام الجنيدي وي كلا نادو توترادو كودونغو نلادو الله وني invitation mo ganduɗa ene haala nelaɗo Allah wa azama qadarahu o mawnini nelaɗo Allah fodde muɗum walla fodde mbako makko kanko faza bil aman o dañi hoolare ganda hoorema timmude to Allah sababude mawninde nelaɗo sallllahu alih w sallam. wa qala hadu shuyukh radiallahu anhu ma min muslimin quriya fi beyti mawludi nabi illa rufi anhu lqahdu walbala'u walhuznu wala hasadu fa ida mata hawwana allahu alayhi jawaba munkarin wa nakirin fa ida mata jawaba munkarin wa nakirin wa kana fi maqadi sidiqin inde malikin muqtadin. oɗo ceerno o wi ko ma min muslimin ala julɗo yo julɗo foti ko debbo mum walla ko gorko mum walla ko suka mum walla ko ɗanniɗo mum walla ko mo ɗannaki mum walla ko dañjo mum walla ko basɗo mum walla ƴoƴƴo walla kangaɗo kala neɗɗo koɗungo baɗɗo koɗungo woni baɗɗo invitation pour jibinede nelaɗo sallllahu alih w sallam so wona ala fof baɗowo ngal ɗo gollal baɗa invitation illa rufi anhul gahdu so wona Allah itte makko kokke kanko e basal o lakara wal balaw e jarabuyaji Allah dandamo jarabuyaji eɗen gandi jarabuya ene heewi wonɓe Allah jariborto rewɓe wonɓe Allah jariborto worɓe wonɓe Allah jariborto ɗum jinnaɓe mumen wonɓe Allah jaribortoma koddiɗo bonɗo wonmo Allah jaribori jinnaɗo bonɗo wonmo Allah jaribori ɓiɗɗo bonɗo. wol husnu hankkadi stress yaltade ɓernde ma a natta jogade stress saabu yidde ma e nelaɗo a weltorto nelaɗo Allah belamma nelaɗo Allah naata e nder ɓernde ma natta tinde hoorema tina nelaɗo Allah e nder ɓernde ma. won noon fa madhuhu ibadatun wa hubbuhu sa'adatun wa zicruhu ziyadatun ya fawza hibbin zakiri. kala pettiriɗo nelaɗo Allah kala kalɗo nelaɗo Allah kala keɗiɗo nelaɗo Allah kala jiɗɗo nelaɗo Allah kala darriɗum koyɗe mum nelaɗo Allah faza bil aman on dimmaldama hoolare. wala hasadu Allah dandima e wonde haasidi Allah dandima kadi e haasideji dañji saggu mumen e ma. fa ida mata hawwana allahu alayhi jawabu munkarin wa nakirin. sa mayi Allah newnanma Allah hoyfinanma Allah wemnanma jabade bireɗo munkar e nakir. wa kana fi maqadi sidiqin inde maliki muqtadirin kadi gona e nokku kooliɗo gona e nokku kolniɗo gam barke nelaɗo o sallllahu alayhi wa sallam. haalama e zamanu haruna mo ganduɗa ko haruna rachid ka gorko goto mo ganduɗa kana murtakiban lil maasi ko gorko powdirono ɗo goofi. wa kana ahlul madinati yataqirunahu bi sababil maasi yimɓe wuuro ngo ene gañirimo ene koynirimo ene beltidirimo sababude gandarma goofi ɗe waɗata ɗi. gayra annahu kana ida jaa shahrul mawlid ghasala thiyabahu wa tatahhara wa amila walimatan. kanko noon so tawi wiyama lewru mawlude darima o woppade fijirde nde o fijanno kala ko wiyete goofol kana murtakiban lil maasi. kono kala ko wiyete goofol so simmade so mandilde so yerre sangara so zinde so ñoode so fende so yama mawlude ari tan wiyata vacance ari sabu duuɗo lewru jibinede nelaɗo o sallllahu alih w sallam. gayra annahu kana ida jaa shahrul mawlid ghasala thiyabahu wa tatahhara. so mawlude ari o looto ha laaɓa o ñanto ha laaɓa o golla o ko wiyete gandarma ko wiyete walima saabu mawninde jibinede nelaɗo o sallllahu alih w sallam. wa dama ala dhalik muddatan kasiratan woni o duumi hen dumuno mo ganduɗa juutɗo. falamma mata sami ahlul basrati nde o maayi nde yimɓeɓe goni wiide Allah andi ubboyowom ma koreji makko gande makko tan ha yimɓe wuuro ngo nani wullago ne wullani wiye ya ahlal basrati ihdiru janazata waliyallah. e hemon yimɓe wonɓe wuuro jeehe tawtorɗe ganese waliya Allah te goto fof nani jeddi ngala gulingo tan. fa hadara ahlul baldati yimɓe
yimɓe wuro ngo jeeyi kawroy ganduɗa harma to guenaysi makko ɗo wada fa nuhu ɓe ubbimo falamma aqbala leylu ra'ahu manaman annahu fil janna labisan hulalan min sundusil janna. an kadi on sahande jammari gore men fof ɗani sukaɓe ɓe rewɓe worɓe ɓe nayeɓe ɓe sagataɓe kamɓe pop e koyɗi mabɓe min jima omon liggo omo naati e nder aljanna on ɓurni comci ganduɗa harma aljannaji fa qalu lahu ɓe mbimo bima nilta hasihi l fadila an ɗo keɓɗa ngal ɗo teddugal o holno keɓirɗa ngal ɗo ɓuural an baaɗo ni an batuɗo ni o an gurdunoɗo ni o an gollannoɗo ni o daari bo jaali o wi qala bi ta'zimi mawlidi nabiyi sallllahu alayhi wa sallam keɓirimi ɗum ɗo ko mawninde nelaɗo o sallllahu alayhi wa sallam ko ɗum dandimi ɗum kamɓe fof kadi ɓe mbaɗinti mawninde nelaɗo o sallllahu alayhi wa sallam. haalama kadi gorko goto mo ganduɗa anna malikan kana yejuru fi ahkamihi wa yaslimu lmakhluqat gorko goto mo ganduɗa toñat aduna o tan kadi ko oño so tawi omo ñaawa yimɓeɓe mo yi ɓuuri yidde o walla ɓurduɗomo rokkudemo jawdi o foof ko on jeeyi gonga kono en jeeya aadaji makko yihibbul qira'atal mawludi omo yiiɗi wadde mawlude wa kana lahu ibnu ammin yarumul khilafa omo jogui ɓi bappañi makko eni mbiyata ɓi bammakko to ko so jiiɗi lomtademo kadi fa arada an yaktulahu wa yanzi al mulka min yadihi fa ja'ahu fi khalwati fa wajadu munfaridan anin nas on bettimo tawimo kanko goto o wandani hay goto on kadi gandarma tawimo omo jooɗi omo yeewi ga yimɓeɓe kadi min gayri silahin o joguitaki isdahal ibnu ammihi wa hajama alayhi wala hinjaru biyedihi on bettimo ara makko tan kadi gandarma en jogui ene mbiyata juwari wala hinjaru biyedihi fa qala man yukhallisuka minni o wi o lamɗo o holmono ɓoccitma e am fa jara ala lisanil khalifa tan ha dogi e dow ɗemgal lamɗo an qala yukhallisuni minka mawlidu nabi ene jogori dandudeme ma e peeje ma e peccore ma dogori dandudemi e ma gandanma ko mawnindemi nelaɗo o sallllahu alayhi wa sallam fa mastatamma kalamu hatta harjat min alhayd nablatu min sahmin asabatu fuadu fa harra mayitan wa sami hatifan yaqulu azzamtu mawlida nabiyi mouhammad sallllahu alayhi wa sallam o kural ngal gandanma ummi e ɓaral ko way kono kural gummigal e fetilo ne loowe e nder ɓalal tan ha fiɗi garnoɗo warde lamɗo o nde on fukkima tan ko ewrago wulli ne wiya azzamta mawlidan nabi tagui min dandudema de ka mawnini nelaɗo o sallllahu alayhi wa sallam a mawnini jamma jibinede nelaɗo allah fa in zitta ta'zima al mawlid sa mawnini ganano sa ɓeydi mawninde nelaɗo allah sallllahu alih w sallam jibine nelaɗo allah zidnaka nasran min ɓeydanma ballal gana fasara al khalifa yunfigu sulusa malihi fi kulli sanatin ala al mawlid hanko ɗo wattidi e nder budget makko fof taraɓal muɗum woni e nder 3 millions o itta 1 million o waɗa ɗum ganduɗa makko mawlude walla e nder 9 millions o itta 3 millions o waɗa ɗum mawlude kala ko jawdi makko itta taraɓal ngal o waɗa ɗum mawlude ene jeeya kadi ko ɓuuri rerɗidde walla ko ɓurata wawde andinde neɗɗo e jibinede nelaɗo sallallah alih w sallam ganden mawlude gorko goto haalino e zamanu abdoul malik ibnu marwan gorko goto mo ganduɗa ko joɗɗo comci ko jontaɗo ko bogos omo yiiɗi kadi waɗɗade ganduɗa ma pucci on saaha waɗɗi muli pucci fa kana zata yawmin ala zaharil jawadi woni e ñalawma goto woni dow puccu gandanma pamaro lebnu isdafalal hisan wa hamalahu ha puccu ngu folde makko o waɗɗi puccu ngu fole makko kadi puccu ngu gandanma liɓimo hakkude gandanma laabi sham fa waqa fi dariqe fa asaba al walad al khalifa abdoul malik ala babil beyt fa qatalahu on saaha nde puccu ngu dogi nde no ndeke ferimi ɓi lamɗo gandanma puccu ngu nde feri ɓi lamɗo o maayi on saaha ɓe dutti ɓe kalno e abdoul malik ibnu marwan ew nde on saaha lamɗo haalana wi yoɓe gaddoen falamma asrafa alayhi hadra bi balihi nde hankkadi jooli e ɓernema kanko barɗo o jooli e ɓernema ko o qala in khallasani yallahu min hadihi l musiba amal walimatan so tawi allah dandi kam e wartede ɗo to mbarimi fittano momi wattu wadde mawludu nabi sallllahu alayhi wa sallam on saaha ɓe gaddimo yeeso lamɗo falamma hadara bayna yadayi l khalifa nde ɓe gaddimo o dari yeeso lamɗo wa nadara ilayhi dahika bada al gadabi tan lamɗo o caggal nde segno ni mettinno ni tikkuno tan lamɗo o jaali wa qala atusinu sihra lamɗo wima an kam metaɗa waɗa mbilew qala la lamɗo wima afawtu an kam yaafima walakin hatta tuhbirni bima qulta lamma talabtuka o lamɗo wi mi yaafimama kono ha kalana kam holko jolno e ɓerde ma walla holko miijinoɗa nde saaha nde garmi nanggudema nde mbimi yo yimɓe jiiloye nde o wi mbimi de in khallasani allahu min hadihi l musiba so allah dandi kam e oɗo musiba allah ɓocciti kam e oɗo musiba amal walimatan li qira'ati l mawlid momi wattu wadde mawlude mi watta mawnide nelaɗo o sallllah alih w sallam fa qala al maliku afawtu anka wa hadihi alfu dinari li ajli walimati l mawlid wa anta hillun min demi waladi fa kharaja on saaha lamɗo itti ujunere men kelde rokkimo
wi ɗum ɗo ko ya waɗ feere mbaɗa programme mbaɗa mawlude nelaɗo o sallallah alih w sallam mbaɗa cérémonie mawɗo gadda o anta hillun min dami waladi an ƴiƴam ɓiyam ne daganima sababude mawnindema nelaɗo o sallallah alih w sallam kadi wa qad ufi anhu wa khallasa min al qisas o yafama kadi o ɓoccitima e joftiko bi barakati mawlidi nabi sallallah alih w sallam saabu barka mawlude annabi o sallallah alih w sallam mawninen nelaɗo allah meta eɗen mawna e nelaɗo allah yo allah yoɓi ceeru cheikh moƴƴere ko kanko feññinani en alhaali oɗo barke nelaɗo o sallallah alih w sallam mo ganduɗa gorko mo dumga ceeru cheikh mo ganduɗa haalani en nelaɗo allah ceeru cheikh mo ganduɗa haalani en aduna ceeru cheikh mo ganduɗa haalani en hol gonɗo mouhammad sallallah alih w sallam hol gonɗo cheikh tidiane o waɗi khutbaji o waɗi fof pour jangguinde leñol makko kanko ceeru cheikh eɗen mbiya weeli allah e makko kisal allah e makko ɓamtare allah e makko yo wona e galle makko kanko eko ɗacci eko ko ɗacci ko ko jogori ɗaccoyde o wino wajal mahallana mahalla ddini wajal mahallana mahalla ddini wal ilmi wal imani wal yaqin lek amatana allahu ala dini nabi wa hubbi cheikhana al imami ɗayibi sallllahu alayhi wa sallam on jarama.